Bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jogo TV international on mbiyama jam waale moɗon jam hiire mon jam wiyete moɗon on nokkude ni baali so toon ko Abdoulaye Hammadi Sari yettinan ɗon ko itoon kabaruji ɓuuri tengtude e nder nde ɗon yontere sikki ala en mbawa fuɗɗode gaga en kalan ko itoon lewru korka ndu lewru korka oɗo saaha en wayno kala jiiɗa banggue o bang ko wayno waktuji 5 jeego men takkusan less kala jiiɗa e laabi ɗi jeeta ko rewɓe e worɓe en daari ene kuɓɓa duuɗe ene fawa hen kala ko wiyete hono barmeji taw ɗiɗon barmeji ala ko watten sona ko yowiti e hono café ha tenkino en hono café Touba ɗe nden noon noon kadi kala mbirtoɗa mbiyanma ko pa bisimilla pa am gam hollude jokkere enɗam nder nduɗo lewru korka e ɗum ɓuuri hewde noon koto banggue julfuɓe ha tendi kadi banggue tubanaɓe e caggal ɗum wonne kadi ne wayno caggal nde lewru ndu fuɗɗi woɗɗoyde hande saaha so wayni to banggue jeereji ala ko yiten ala ko nantenen so wona wonande hono comti cotteɗi e ɓen en jeeya ɓen jeeya ɓen jeytoɓe ene cooda kono kadi goto hen foof e miijo kala ko tino sukaɓe muɗum men nden noon sittine bandiraɓe tan wayno goɗɗo en walla nduɗo ne lewru nde juuletede walla nde hooretede jafoɗo nde hooretede walla nde humetede ene wayno dendagal bandiraɓe fof laabi ɗi fof kañumen fof nanodiri sen beelama ni bendi windere nde fof nanodiri e wonande kamɓe fof ko ñalawma goto ɓe korɗon moon yo yimɓe duwo beele kadi ena kañumen fof kadi ena tajja e lawol gotol so noon ɗenni bandiraɓe tedduɓe ɗen ko hettiyankoɓe Jobbo TV international jeeten ko yitere banggue coftal balli hakkude Sadio Mané e kañum e hono Mouvement Sané hakkude mabɓe hen herji ha no fewi sani ɗum noon ko wiyede ene wayno caggal Sadio Mané toññode ɗum ɗo waɗi haala ha no fewi ha no nder leydi Sénégal kono kadi waɗi haala nder windere nde kala caggal ɗo ɗen wayno koyte hono Aliou Cissé keblowoɓe o ene wayno wi ko ɗum ɗo henna fotano yañede fonno wonde ko sutoro hakkude mabɓe hakkude pettowo e pettowo walla hakkude darnede kala ko yowiti on leydi muɗum noon fonno wonde hakkude mabɓe kono fotano yañede fotano saktede e nder banggue o banggue nder windere nde kala e nder ɗum ɗo noon bandiraɓe teddi sen gummi ɗon jeeya to banggue dawrugol wonanta ɓe mbi hono Pastef yimɓe Ousmane Sonko ene wayno ɓe caggal nde ɓe mbanno sappo e capantati lewru ɓennu ndu to ene hono banggue seeji nder noon goto neɗɗo fof ene foti sokede walla sokama ni kede won hakke lebbi ɗiɗi ko mbiyata 2 mois avec sursis taw ene soke ko noon taw kañum ene yaha haajuji muɗum walla ene yaha e wawi yaltude galle muɗum juulelata ko nder prison e caggal ɗo onne kadi ene wayno goto fof kadi ma fawi kede won hakke ujunnaje nogas e jeeɗiɗi mabɓe ko enen hono jangguinoɓe ko banggue hono gandal diidi ko yeti ha joni hono géométrie en to banggue ha joni hono nande to banggue mathématique en ha to wonande banggue histoire en wayno ɓeɗo foof ene jeeya e ɓeɗo ene yimɓe Ousmane Sonko so ɗum ɓenni bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha en jaɗa ha to ene hono banggue oɗon banggue noon wayno ko banggue leydi Tunisie ɗon noon wayno waɗi haala ha no fewi sanne hol kaɗo ene haala wonande ko pettowo Ngana wuuro pettowo Ngana ene wayno kanko biyaɗo ha joni hono Niger Issa Wullo o yarata walla yarano ko duuɓi capantati e joyyi ene wayno o wartima ni hen holno wartori o wartiri ko gam doppude hoore makko ƴefti ko kuɓɓirɗen walla essence duppi hoore makko ha wallaɓi ko mbiyata immolation holko jeeyi sababu muɗum ko caggal nde o ƴeewoy nder leydi Tunisie ha tengti wonande yimɓe yeeyoɓe e kala ko memɗam piccaji ngo ari on andi woyte e hono jeeyowo ko wiyete hono banane nde wono namdi ɗum nde tawi ene wayno coggu banane ngu ene wawi sowade ɗum kadi laabi tati walla mbiyen kadi wawi wonde hakke 3 fois ɗum ɗon o yeehi o holliti policier ɗi kañumen ɗum ɗo wona ko yuɓɓi wona ko looɗi wona ko fewi caggal mum ene wayno policier ɗi e kañumen nanguirmo kanko terroriste noon mettima ha no fewi sanne ɗin jeeyi sababuji ene wayno kanko oɗo henna soko jarano duuɓi capantati e joyyi mo ganduɗa kadi ko pertannoɗo Ngana to banggue hono coftal to banggue hono coftal ɓalli walla pettowo to banggue hono fuuɗi koyngal ene wayno kanko o ruttima e joomi ko ɗum ɗon noon ala ko jeeyi sababu noon sa yiide mette makko on andi ha joni yimɓeɓe tampinata to banggue cogguji ɗi sen duttima caggal seeɗa ɗum ɗon wonko wawi siftinde yimɓe no fewi ni henna si teski o wiyete e hono wonande Mouhamed Bouazizi oɗon ko suka mo ganduɗa jeeyatno tan ko juula Balabil wonno ene yeeha lawol muɗum caggal ɗum tampina e ɗum rewi sababu ha warti ala ɗum ɗon nde warti nde noon ɗum jeeyi sababu wonande ha Zeynil Abidine gonnoɗo ndendani hoorejo ndendani leydi Tunisie ha laamu muɗum liiɓa walla ha laamu muɗum folla ɗum noon tifti bandiraɓe taw wonno ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru bolte manam sappo e jeeɗiɗi lewru décembre hitaɗe ujunnaje ɗiɗi e sappo 2010 17 décembre 2010 ɗum ɗon jeeyi sababuji ko heewi caɗele tawɗen caɗele ko ɗum ɗo ene jibini ɗum
joni hone woɗɗani dande en ƴaɓoto ngo wonen totindiri payintoni hon leydi Maroc ɗum ɗon hollide bandiraɓe tan wonande ɓeɗo e rewɓe walla ɓeɗen worɓe saysayeɓe bonɓe ɓe Allah bonni jafuɗan konngol ngol wona komɓe koɓe tato e nder ɗon noon ɓe jani e suka debbo gorɓe pijji e muɗum ɓe jani e muɗum ɓe jani e muɗum nde noon e sikande laamu gurtini ɗum ɗon e nder ɗon kamɓe fof eɓe poti sokkede walla ɓe cokama ni boom nde ɓe coka nde noon hollitama wayno ko hen goto ko duuɓi 10 heddiɓe noon ko duuɓi 20 aɗa andi ɓen ɗon tumaɓe tigui rigui tigui ɓen mbaɗi ɓe ɓen gonon fof ma lele kemata e duuɓi 20 e nder kaso ɗum ɗon tinen gande nde paami ne wayno ɗum ɗo waɗi ko to en nayyi hono leydi Tunisie gumoɗen ɗon jeeɗa to banggue Afrique waɗi mbiyeɗa Afrique noir wonande ha joni wonande honde ɗo sunare mawde Hadja Diéné Condé kanko wonno coddiɗo Alpha Condé men ardade ndani leydi Guinée Conakry caggal no Hamidou Doumbouya liɓi ɗum nder ɗum ene wayno kanko oɗon Hadja Diéné Condé o sankima ko to en ono paari o laamugo leydi Faransa oɗo saaha wayno ko joni artire to nde oɗo leydi Guinée nder ɗum ɗon hollita woɗande nder conseil des ministres ko wiyete hono baatu jagorde darɗetende nder ɗum ɗon hollitama ene wayno ɗum ɗon haala makko haalamen ha no fewi sanne caggal ɗum kadi ko tubakoɓe mbiyata une minute de silence ko manam duwonademo ene wayno kadi ɓe donimama nde Allah yurmoto yafotomo harnamo aljanna ciftina bandiraɓe tan e nder ɗum ɗon kadi ene wayno kanko Hamidou Doumbouya oɗo saaha laamiɗo leydi ndi kañum hoore muɗum sakti hono darde makko e golle makko saaha nde o wonno e nde o wonno e cagatagal makko darnima kala wiyete ɓuural e ɓamtare wonanta banggue rewɓe ɗum noon komo Hamidou Doumbouya sakti ɗum mo sikal ɗum kadi ha joni bandiraɓe tedduɓe en jaltani leydi Guinée onen to banggue leydi Guinée ndi hen wayno ɗum ɗon kadi haalama ha no fewi sanne ɗum noon ko wonande to banggue Pita to walla nokku e nder leydi Guinée wonano sukaɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa winoɓe tono cogguji walla gueɗe goɗɗe ene ceeri ha no fewi sanne walla ene satti ha no fewi sanne yo gaye mabɓe ene wayno oɗo saaha kañumen foof coka waɗi hen to nayyi hono banggue leydi Guinée Conakry sono ɓe ni bandiraɓe tedduɓe jaara ha to e leydi Mali ɗon kadi ne wayno haala mawko no fewi sanne kana haala noon kadi wonande to banggue ha joni hono Sikaso ɗon kadi ene wayno war hoore waɗi toon won yimɓe ɗiɗo ɓe wi ko goto ɓe mbi ala ko timmi yimɓe ɗiɗo won yimɓe mbaɗa toon yiyanta kadi mbaɗa ko jessabunde sowona terroriste uji waɗi caɗele haɗe no caɗele kadi o caɗele godaɗe ni en gomoɗe noon jeni ha to banggue leydi tini o wonande hon leydi Soudan toon kadi ene wayno hakkude mabɓe e leydi Allemagne ɗon ene herƴi ha no fewi sanne holko jeeyi sababude ɗumen ko caggal wonande nde leydi Soudan riiwi ambassadeur mabɓe yo ummoto e leydi Soudan fata leydi muɗum Allemagne wonande kamɓe Allemagne naɓe ɗum ɗon mettiɓe ha no fewi sanne ɗum ɗon jeeyi sababu kamɓene mbiyata ɗum ɗon waɗi Allah waɗi kamɓe ɓe jabtoɗe noon woni jobtigo ngun jobtigo noon wiyede wonande kamɓe hono Soudan naɓe kamɓe ambassadeur ɓe manam walla jordinoɓe to ni kañum hoore muɗum ma rutto to e nayyi hono leydi muɗum he goto fof ene wayno waɗi goɗɗo kadi wattima wonti jobtigo no mbiɗen ɗo joni ni en ɗon waɗi ko to e nayyi hono leydi Soudan sono ɓe ni bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Djambo TV international holde kuccida holto paari oɗo saaha ene wayno en jaara ha to ene hono banggue leydi leydi Faransa gada kono Emmanuel Macron ene wayno kankone sen tuttima caggal seeɗa wonno ko wiye hono wolde tawde no wolde noon ko wolde immere nde ɓen ɗon yimɓe ɓe ganduɗa yaranaɓe duuɓi hakkude duuɓi capantati jaɓna ko duuɓi capanɗe jeetati e joyyi faade duuɓi capanɗe jeenayyi e wayno kamɓe fof ɓe jini haɓe mbi eɓe dutto eɓe garta ga nder leydi Sénégal ko mbiyeten tirailleur sénégalais eyyi ko noon e wayno kanko ha joni hono Emmanuel Macron wi haade mabɓe ruttata taw ma ittu kene wona hakke kalisaji jonɗi joni coopret jonɗi e wallitaɓe beele mbawa ruttade nder leydi Sénégal saabu darde mabɓe e golle mabɓe yiyama kamɓe noon soɓe qima mbaɓe gon hakke yimɓe jeenayyo wonno kamɓe goni wiyetenoɓe ko wiyete kono tirailleur sénégalais noon waɗi ko toon hon leydi Faransa nder noon hollitama ne wayno ɗum ɗo wonno koye wolde ɗimmere nde hono second walla seconde guerre mondial ɗum ɗo dendagal bandiraɓe beltima hen ha no fewi sanne wonde ɗon jenno ko wiyete toni hono musiba hakkude leydi Russie wayno ɗon kadi ko wiyete hono guerre uji ha joni leydi Russie ndi e wayno kano Ukraine oɗo saaha ene wayno ha joni punndi ndi ne ruuya fitilaji nan kuuɓa pitali nan jokki waɗede kono noon oɗo saaha kala hen ko wawi wonde hollitanma yimɓeɓe daaro hen darde lang beele ɗum ɗon ene wawa dartinede ko yaawi e ko yacci bandiraɓe tedduɓe saago Allah saago moon ene wayno ko ɗum ɗo aranno en ɗo ene kabaruji ɓurɗi tengtude e nder Djambo TV international Allah jarama jarama sawtata ko Abdoulaye Hammady Sarr yo rewa Allah jaaɓe kaɗo ene korka hay siko lawol